Ene an ka romantique? Seeɗa. Seeɗa? Si. Ka pular ko honno romantique innete? Ka, Ko woni romantique ka français? Que veut dire? Que veut dire romantique en français? Ko adenjo wonɗo romantique, hollo jiggol, je ne sais pas en fait. Y a pas de souci. Mais ayni lan honno, tu es un peu romantique quand même. Si, je suis un peu romantique. Tu es un peu romantique. Si. Pourquoi juste un peu? Fii honno seeɗa tun? Parce que je ne connais pas beaucoup en amour. Ah! Je connais pas beaucoup en amour. Awa, on nani ga, o anndaa moƴƴa nani, awa, wallitee mo ɗon. Ok, du coup, no woodi ɗo yimɓe inna ɓe inna, les Peuls sont pas romantiques. Vrai ou faux? Avant, si, mais maintenant, c'est un peu, ça a changé. Si. Ça? Ça a changé un peu. Jooni Fulɓe woni romantique? Si. Worɓe e rewɓe ɓen fof? E woɓɓe. Woɓɓe maɓɓe? Ok. Jooni Allah waɗi anno ka aɗa woni romantique seeɗa, mi lantoma ɗo quelques mots ji. Ko honno innirta goɗɗo je t'aime? E honno e pular? Miɗo yiɗu ma. Ok. Ko honno innirta goɗɗo je te déteste? Ɗa metta lan. Non, mi anndi on no heɓi brise-cœur quoi, no woodi mettoowo mo few. Ko honno innirta goɗɗo tu me plais? Ɗa wela lan. Ko honno innirta goɗɗo tu me manques? Lan wulɗa ma. Jooni ma en ka lanndal ngal won ɗon tigi tigi. Ko honno innirta goɗɗo ka pular je t'adore? Je t'adore en pular, en fait, français, ene je t'adore, mais normalement pular ça traduit. A tawa e wata ene goɗɗo je t'adore en pular, parce que adore on ko rewgol. Ko rewgol, tu vois. Ok. Si ko ɗum waɗi, mo, c'est un peu, mo, ala, min ne ɗum. A innay ala, ko ɗum wiɗa? Min de min on parti an. Ah, parti ma, a innay ala. Ok, mi anndaa ko honto hoccoyɗaa mo, est-ce que a hawritu, est-ce que ko a janngoy, mi anndaa. Mais quand même hiɗa mari goonga, parce que en réalité ka pular, adoré ko Allah, anno ko Allah adorete, donc sengo ka giggol. Hay sen gollire mo en français, anglais, mais ka pular alaa nder ton. Donc, ngon sengo ɗon hiɗa mari goonga. Ok. Mi lantoma ɗo piihoy tosokoy kadi, toujours. Ka pular ka meɗen, si a fini bimbi, ko hono innirta goɗɗo bonjour? Ko on belke jam. On belke jam. Ko hono innirta goɗɗo tu t'es bien couché? On waali e jam. On waali e jam. Ko hono innirta goɗɗo tu t'es bien réveillé? On fini e jam. On fini e jam. Ok, ko hono innirta goɗɗo bon après-midi? En kiikiiɗe. Bon après-midi. Non, mi anndaa. Ɗon anndaa. Ok, ko hono innirta goɗɗo bonne soirée? Pular, bonne soirée. Bonne soirée. Yo ñalle jam. La soirée ko ñallal ngal? Si, on hiire jam. Ok. Ko hono innirta goɗɗo bonne nuit? En bimbi. En bimbi. Si. Bonne nuit. Alors ko en bimbi moƴƴo? Bonne nuit. Ah, mi anndaa. A anndaa. Ndaara le harɗa ɓaditi le. On waali e jam. On waali e jam. Ka en waala e jam. En waala e jam. En waala e jam. Si. Ok, problème alaa. A yettike e, merci RFI Sayo e ko jaabiɗaa kon. T'as été, disons, sur 10, a heɓi 7. Ok, merci. Albarka, merci beaucoup. Ok, yo non kay men. Ok, haray ɗo waawi en anndintinde e ka nder commentaire ji ɗon ko honno waaweten innirde ka pular je t'adore. Haray no haaliri noon banndiraawo on himo mari goonga. Je t'adore ka pular, anndita on ka pular meɗen enen en waawata innde goɗɗo je t'adore. Ɓay adoré ko joomiraaɗo on waaweten adorude ɗum ɗon ka traduction français. Mais c'est vrai, hay si ka français, littérature maɓɓe on hino mari signification ji goɗɗi goɗɗi en gollirta ka ɗemngal meɗen. Donc, haray kanko himo mari goonga. Adoré, normalement, en waawata employé on mot ɗon, sina rewgol joomiraaɗo on. Donc, haray en ko ɗum ɗon waawete ɗumanaade, ɗe waawi mo jontude goonga ɗon. Hiɗo waawi mo kellande ka nder commentaire ji ton. Albarka, en esayi, si Allah jaɓi. Pular ngal, e pulaaku ngun, ko fina fawa faami.